e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum. Alhamdulillah rabbil alamin eɗen ɗo en nder wuuro men Tidongo Madina Gounass yaadude fedde men fedde pellital. So wiyama fedde pellital ko ɓesgu Madina Gounass naaɓe taweteɓe e nder leydi Sénégal nokkuji certuɗi hani kadi e leyɗele takkiɗe Sénégal koyno Guinée, Gambie, Mauritanie, Mali, machallah ɓeɗo kala yimɓe men gimmima ɗeɗo guure kala gam arde ɗo e guesa ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba haalima teddude Madina Gounass gam remde guesa ba fodde balɗe sappo hitande kala ene waɗa hikka kadi ɓe gaari gargol timmugol gargol moƴƴugol e oɗo ñalawma talata nogas lewru men août hittande ujunaje ɗiɗi e nogas tati ɗo e guesa ba gonɗen on jii machallah no bandiraɓe gonɗiri on jii machallah golle tidde golle mantiniɗe e machallah kamɓe kala ɓe jogui hen weltare mawde no fewi no fewi machallah. Alaji Baba Galle joom Kaolack min jorima joom Kaolack no pellital Kaolack naaɓe vraiment Kaolack naaɓe gaari no moƴƴi kam machallah sinima vraiment 19 personnes famɗani no golle ɗe nan sella kam alhamdulillah ala ko neɗɗo mawɗo neɗɗo mawɗo kañum machallah alhamdulillah gamo tabaraka machallah eyyi on pokkiri. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuhu bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe meɗen ayaw meɗen ko Nangue TV taw ko ɗo e wuuro men Tidongo Madina Gounass taw kadi ko e caméraman to banggue musidɓe Ahmadou Samba Lo mo gondira ko omon joom Nangue TV eɗen tawe ɗo hande e guesa ceerno meɗen khalifa men ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba wiyeteɓe ɗo Faba hitande nde ko 2003 ñalawma o ko ñalawma dimanche ene hawri e nogas ɗiɗi malla nogas tati so tawi jumani eɗen gondi ɗo henne e musidɓe ɓe ganduɗa ko wooɓe pellital andiraɓe pellital joom en pellital en goto o ne heedi to banggue meɗen ñaamo taw kadi kanko woni almami ɗo e guesa ceerno to banggue pellital kala hitande soɓe gaari to mbawi immorade aduna he foof e omo wiye ceerno Mahmoudou Thioye ko nonne kadi to banggue meɗen Nanoga ene heedi ɗon goto e mawɓe pellital toon to Kaolack ewa ene wiye ene yette Ndiaye ene yette Diathy ɗum noon so tawi baasi ala inchallahu taala eɗen puɗɗo yewtere nde gam andude holko woni pellital e holko addi pellital e holno pellital wayi so arama ɗo kadi holno waɗete toon haade men arde kadi ɗon ɗo guure meɗen guila e Gambie ha e Fouta ha e nokkuji foof holno heblorte holno immorte holno arirte ha yetta ɗo hen ɗum noon so tawi baasi ala dokken goto e almami meɗen omo ceerno Mahmoudou Thioye o salmina bandiraɓe. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Caggal yettude Allah e julde annabijo sallllahu alayhi wa sallam en jetti ceerno men Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu en jetti ceerno men Cheikh Ahmed Tidiane Ba radiallahu taala anhu Allah junnam gurdam makko wondude e cellal e seere makko Allah waddan en noon enen kala e julde e haali fedde pellital de namdi ɗon konagal muɗum e minen kam to banggue Gambie to min mbawi sifanade on hen seeɗa ko ndano ko nder ko fayi ko fof hejjata e barmi kono sifata hen seeɗa tan e toon kam min jogui toon ko fedde nde noon fedde pellital fofof ko fedde wotere kono ɓe kala ene jogui no keblirta koye mumen minen toon heblo amen toon somin gimmima ɗo joni min kooti lewru woturu min poftoto rewndu hendu kala lewru wodat ɗemin dawi e munen min gonay namdade piiye kala jeeyaɗo fedde pellital itta hunde waɗa hen e kala lewru woda tomin nde woda dawɓe Serekunda woda dawɓe Banjul e ko wayno Abdou Niass Ballal Allah en Ahmadou Boubou Sow en Baba Djibril Wane en Ibrahima Waddu en e min Mahmoudou Sow Almudelmon e Baba Demba Sall Semme ɓeɗo foof koye dawoɓe he jeeya heddi kala ɓe ngala ɗon heddiɓe kadi lomto ɗumen lewru fof somin dawi komin dañata ko min jooɗo kadi min tonga min ganda ko ɗum ɗo min keeɓi somin goniri noon ha heddima ene yeehe e on saaha noon min mbaɗa bandiraɓe foof min gullito ɗumen e fedde pellital en yaaha won jiɗɗo yaade mo ala passe won ganduɗa hoorema joguiɗo passe mum mo wawata yaade won joguiɗo kadi passe mum taw kadi ene wawi yaade yaaha kadi nawa ɓesgu mum foof ene hen e joni noon goto foof waɗa hen juuɗe muɗum min nodda wonɓe caggal leydi e wonɓe e nder leydi he foof min ndendina somin ndendini on saaha noon kamɓe dowrinkoɓe ɓenene ɓe gona heblodira nder koye mabɓe aɓe ndendina kala koɓe jogui e
aɓe jokkodiri e amen aɓe kumpiti min kamɓe ne no ɓe mbayi eyyi joguiɓe kene ƴetta oto ɓe ngala kene ƴetta oto daro e dow lawol so bis ƴette kombo oto ƴette karan min gona yiyade min jokkodiri mabɓe téléphone ngaji emin ƴettirima ɓe seeɗa kala ɓe min tawi ene timmi oto keƴata e oto he kadi min ƴeewa sene jogui ko mbaɗi avance mbaɗa avance ko heddi ko kadi fedde nde jokkira so ngala kadi fedde nde kadi ƴetta responsable kadi waɗa fofoof e kamɓe ɓegani kadi taw min jokkodiri mbimi no gardu ɗon fof gaare tan hayso on ngala gaare tan so jettimi min jooɓa kono noon Allah waɗi hen suturaji muɗum kala to min gari min daña otoji min daña komin mbaɗi hen min daña jolof min gona rendirde ha min ƴetta mandat duwaji ɗon fof min gara kadi min naata Madina min gara guesmen jiiɗoɗo min jippoɗo wonnama ɗo kongal kadi inchallah ko noon tigui a jarama no fewi Seydi Thiaw min beltima no fewi kadi a tongani en ɗum no hannirta ni e ha hande min guittoto e maɗa haɗa men artude Kaolack najo toon to leydi Gambie en jii no mbiɗa ni e nder haala ma ko nokkuji certuɗi ɓe hen ko Kaolack ngoni ɓe hen ko Serekunda ɓe hen koye guure goɗɗe e ɗum ɗon foof haɗani jokkodiral ngal Allah ene wektindi men kadi oɗon goni hunde wotere beele toon oɗon so tawi woni yeehi ha pellital faalamarde oɗon mbaɗa batu général noddude yimɓe foof yo ngar malla ala ko wotu foof tan e wuuro men mbaɗa batu men gam heblanade pellital eyyi wonande minen wiyeteɓe hooreɓe heɓɓe toon ɓe minen kam amin joddo e kamɓe heddiɓe wonɓe dowri ɓene ɓe kala ɓattodirɓe jiitodira e koye mumen ɓe hen taw guure mum no goɗɗodiri kawra koye luumoji jewtida ɓe hen kawra kadi e guure kattuɗe tuf ne jewtida ɓenne kadi ko noon gonayi ittodirde kumpa taw kadi hatta min kumpodirani e Kaolack min kumpodirani e Thiés min kumpodirani e Dakar min kumpodirani e Fourankoɓe ɓenne kadi ene kumpiti fofoof kala nomin gone yarude e nomin gone waɗirde amin kumpitaɓe kamɓene kadi kala ko aɓe tembina min aɓe dokka min cuusal aɓe mbi min courage gaare tan gaare no gardu ɗon foof gaare hayso ngala ko gardu ɗon ƴette otoji gaaro so gari min jooɓa kono foof kadi Allah waɗi so nden noon ko foof ko hollirde tan yimɓeɓe koɓe neɗɗo goto e wonɓe caggal leydi ɓe e jooɗiɓe gaaɓe foof koɓe neɗɗo goto moni kala hakkille mum ene fedde pellitat moni kala ene yiiɗi wadde hen jawdi mum ene yiiɗi wadde hen ɓesgu mum ene yiiɗi wadde hen warñede muɗum kono moni kala no Allah newnirani ɗum fodde ɗum tan wawata kadi yaade hen tigui a jarama Seydi Thiaw wiyatno a jarama no fewi joni eɗen kuttodiri e mawɗo Souleymany Ndiaye Alaji Ahmady Ndiaye toon to wuuro meɗen Kaolack eywa ɗum anne kadi so tawi min namdimama toon to wuuro men Kaolack holno pellital heɓorto gam immade arde ɗo e wuuro men Touré Madina Gounass e bakkinoɗaɗo e baɗo guesa ceerno Barkin Ba ɗum ne holko mbiyata ko men wiyata assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en mbi alhamdulillahi rabbil alamin en jetta Allah tabaraka wa taala en juu annabi sallallahu alaihi wasallam wiide walla en weli Allah won e ceerno Cheikh Ahmad Tidiane taala anhu wiide walla e seere mabɓe seere mabɓe wiide Allah won e jinnaɓe mabɓe yettode woode ni Allah hunde fof ene jogui sababu pellital nde fuɗɗade noon eɗen gandi ko Alaji Ahmad Sall en puɗɗino ɗum e ɓe kalden hono Alaji Oumar Wane e minen kam kamɓe gonno to mawɓe amen toon to Kaolack to ɓe mbaɗino hedde duuɓi ɗiɗi ha tati on sanga Allah ɓe ciftori wonde fasnaɓe ina ɗo min min jooɗi toon koye jonde khalifa amen hono ceerno hol Habib Ba Fass Gounass e dental ngal fof ina andi almudagal makko kankone e sembugol makko ɗo Cheikh Ahmad Tidiane Ba Fass Gounass ko kanko men jooɗani toon to Kaolack to e yamirore makko men goni kala komin mbaɗata ko mamin mbaynomo min disnomo e ɓeɗo Cheikh Oumar Wane en kalani min alhaali pellital ngal min kalinimo o welti hen no fewi o wi kala garowo ga Madina ga walla baɗowo e gueɗe ceerno pelli ko kanko ɗoftata o welti hen o du'i hen yettode woode ni Allah min jetta noon sababu o kamɓe Cheikh Oumar Wane en kadi kamɓe goni jaatigueɓe amen ga yettode woode ni Allah somin gari ga ko foof ina jaɓɓi leegal ngal foof e galle o e ɓesgu o foof yettode woode ni Allah donno ko ceerno tan woni foof ɗo alhamdulillah rabbil alamin min belti no fewi donno heblogol gargol ngol noon kono mbiɗa ni fuɗɗortono ko lewru fof waɗa goto fof waɗa ko waɗi so hitande timmi ɓadima so jaggama tan min mbaɗa batu général on sanga ko fodda heeɓa fof on sanga watte hen ko goto fof Allah wawi ɗum yajjine waye no wayni yettode woode ni Allah hikka noon joɗama ha heddima 2 semaines tan ta fuɗɗa kadi ala ko ɗen ala ko waɗa ko nonno ceerno kam ɓe mbiyata ko ceerno wiide ina waɗanamo ɗum ko yeɗede woni tan kala baɗanowo ceerno an ka a jeɗaɗo woni tan kono Allah golli golle ɗe ha paari waɗi ko waɗata ko ha paari saɗa yeeɗa woni aɗa moƴƴere noon Allah huccinma e waɗande ceerno meeɗi nande qissa mawɓe wondude Cheikh Ahmad Tidiane Fasillah taala an o wi so tawi ko dañal jiɗɗa won baɗanowo ceerno tinde so aɗa waɗande ceerno tan an kam gasi a heeɓi te keɓal ngal yettode woode ni Allah ko aduna e lahara fof ɗum en jiiri guite meɗen e ɗum waɗi hikka ko nde heddi semaine aji ɗiɗi min puɗɗi heblanade ɗum
kono min keɓi hikka komin meeɗa heɓde gila pellel fodde duuɓi 10 hannde pawɗi ko heɓa hikka ko kisa meeɗaka heɓede seede muɗum kisa hikka ko oto amin min ƴetti ɗon oto ɗiyata keewi Thiesnaɓe e Dakar naɓe hikka ko oto koye hoore amin min ƴetti te nden komin nawartonoɓe tan woni seede te ko jonti ɗiɗi heddi jonti ɗiɗi ko nden min puɗɗi immanade ɗum nden noon ceerno puccuɗe e gueɗe makko fof tan an ka jomude nden noon ceerno ko dokkaɗo alhamdulillahi bil alamin onon noon Amadou Sombolo amin belti e Daga TV o e darde nde gila e to no jiiruɗon ni tan alhamdulillahi bil alamin min ñaaga noon Allah tan yo Allah ɓeyden on cellal e kisal e newoya e yaajede e udditade e barke Allah udditi arsugaji ha yaaja noon ko jiɗɗen noon koye mon ko jiɗɗen no pellital ko jiɗɗen no ko julɓeɓe e Madina Gona ko yowite e Madina Gona e dendagal dental ngal fof ɗo wawi wonde fof nde Allah rokka en ɗum rokka en ko ɓuuri ɗum ɗon eyyi oɗon ɓeydi sembinde ɗum hande kala ɗo wawi goto men wawi wonde e aduna Allah o fof aɗa andu aɗa nananno Madina Gounass wonmo ganduɗa na nananno tan kono e darde moɗon hande nanannoɗo fof yiiri guite muɗum eɗen guerono aduna Allah o fof wonabo aduna Allah o fof diine o fof wonɓe e diine l'islam ɓe fof e wonɓe e tijaniya ɓe fof e wonɓe e Gounassiya fof yo arno toon noddande nden noon noddandu ko Allah ene laa ɗum alhamdulillah rabbil alamin en ñaagui Allah tan tabaraka taala yo yalla jokkere ɗum yalla moƴƴere ɗum fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala waaleykum salam wa rahmatullah salama Samba Lo en mbiyami sabu joomo ɗoni to banggue saktirɗe ɗe to banggue jangdiyankoɓe wonɓe ɗo e nder wuro men Teddu Médina Gounass kadi ala ko wonno fandare mabɓe so wona ɗum ɗo dental ngal ande ko yimɓe gandu holko woni Médina Gounass ko wiyete Médina Gounass noon a jarama no fewi hande kadi min garta e mabɓe so en mbi Kaolack nangan eɗen gandi ko dental beele Kaolack ɗo galle ceerno men ɗon beele kadi en jogui to dentoton aljuma fof walla to mbaɗa toon asuru aljuma fof ɗumne kadi ko namdal e ko wona ɗum ko kadi beele so tawi on keblima ha oɗon jimmo oɗon gara waɗoɓe hen juuɗe mumen to banggue gargol pellital beele ko onon tan jeeyaɓe e dental Médina Gounass mala ala mele jananenkoɓe ene mbaɗa hen juuɗe mumen yettode wonde Allah mayno puɗɗagol ngol ko minen e koye amen tan ko ni ko ngal ha fuɗɗa ha dari amin jokkodira e dental gongal ɗon ngal almami magal ko ceerno Bachirou Saw kanko woni almami o amin kabramo ɗum o habra ɗum dental ngal on sa ngano dental ngal noon fuutankoɓe wonɓe ɗon eɓe gona fuutanko ko jeereto tan ɓuuri wonde rendinde mabɓe so haddima balɗe 3 en walla ko nandi hen caggal nde komin ndendini ɓe jahat e jeere he kamɓe Baba Galle Wane en kadi ceerno Alhaji Massidou en ɓe jaaha toon ɓe kabra ɓe teddinireɓe ɗum kamɓe ne tode wodini Allah aroɓe ɓe garata fof goto fof waɗa hen kañum ne barkinoro tawde ko guesa ceerno yeyete kamɓe ɗe barkinoro hen koye barkinorto ko alhamdulillah bila ɗum ne kadi ene nafa eyyi ene nafta no fewi eyyi ko noon ɗum wayi dental ngal ne alhamdulillah bila ayna kamɓe ne fof ɓe tini yon dental ngal ɓe garowo hen mo arani fof kam tini andinama ñande noon koɓe gaari ko mbimi alhamdulillah bila tawde ɓeydi yajde so Allah haaji so en kooti hikka ɓeyden hankkadi yejjin ɓeyden sembude hen kestitinden daddugal bangeji ɗi fof eyyi ɗum men kabri ɗum so Allah haaji min ñaagui Allah min ñaagui on du'aw min ñaagui ceerno du'aw anni min gandi hikka o ya taw ko arata ko duubul ko no ardete noni to aroɓe to e to waɗoɓe to e to fof taw ina wayno ɓuuri no wayanno en ñaagui ɗum du'aw ɗum en ñaagui ceerno du'aw so Allah haaji nde Allah waɗanta min noon waɗa noon dendagal heddiɓe fof kala ɗo wodi wata immade ina gara nde Allah waɗanta ɗumen noon ñaagui ɗum du'aw inchallahu taala a jarama Seydi Ndiaye e mato en gartat e ceerno Mamadou Thioye toon to Gambie saabu sen mbi Gambie eɗen gandi ko leydi gondi gaga Sénégal eɗen gandi ko laamu ngon hokki kadi ɗum gokki te en jii newoyaji Allah ene hen tawe ɗum ne kadi soɓe mbi artan min hen holko yi tawe alhamdulillah rabbil alamin no jiɗɗa ni Gambie ko leydi mo banggue kono noon ɓesgu dental ngal ko mbiyata ko fofo koɓe neɗɗo goto sa ƴeewi ɓe limtanmami ɗo ɓe mbiyanmami hooreɓe ɓe fof ko fuutankoɓe meɓe ko fuutankoɓe meɓɓe Allah nawi toon kono noon ene goni toon ene jokkodire ɓesgu Gambie ngu ene jokkodirgal moƴƴal e nder hen kadi hay laamu ngu amin jokkodiramo jokkodiral moƴƴal fof koye barke Allah nelaɗo mum e barke ceerno meɗen e duwaw ceerno men e no mbiyon ni tan andi ko ceernajo wi ko ceerno men kam ko makko ko joom wune tan e natata hen sa dillini tan Allah newno fof ɗum to cikka ko an ɗon ko duwaw ceerno men jaabaɗo woni ɗon eyyi minen fuutankoɓe goni toon kono amin jokkodiri e mabɓe minen
somin dawi fuutanke yo e mona fuuta kala ɓesgu dental ngal min jetto ɗum min kafra ɗum ɗum woni fedde pellital ɓe gandaɓe min cifano ɗumen no wayi eɗen ɗo eɗen joni eɗen poti yaade eɗen liggoyo guesa ceerno won yiɗɓe yaade ɓe ngala pasuji won joguiɓe pasuji ɓe mbawa yaade joni mbaɗa joni gone jokkodirde honno si ha jagol ngol ɓadima noon kadi ɓe jaaha ambassade min kollira ɗum sonani min kayit min jahata commissionnat Paté Diallo woni gardiɗo toon affaire laamu ngu ka banggue para on kadi fewnani min kadi no newori foof koye barke Allah e barke ceerno men kala to min gari tawi hankkadine laamu ngu ɓittinta min tampinta min ha min mbawa yettade ɗon kono noon kam min onon tigui a jarama seydi Faye e beltima kadi no fewi e yewtere nde sabu jaɓɓaɗo kadi goto ewa fatanteɓe dental ngal jamareɓe dental ngal ewa kadi ɓe ceerno hooli kadi e dental he hono ceerno Bocar Kane Côte d'Ivoire so tawi haalama tan a miijoto Côte d'Ivoire kanko ceerno waɗi toon hande khalifa ɗum noon eɗen jettalo no fewi tuma nde o ari tawtora nde ɗo yewtere no ceerno Bocar Kane anen kadi so tawi min namdimama ewa dimmugol maɗa Côte d'Ivoire holko immima Côte d'Ivoire aɗa taweɗo hande guesa ceerno holno jiiruɗa ɗum ceerno alhamdulillah ko yettude Allah tabaraka wa taala yettude fuɗɗanɓe en nde ɗo moƴƴere guila e mawɓe men adiɓe en guila no Madina Sinthiane dawdannoɓe e ceerno guila dakaji ɗi nden ko ene wadde e guese tampunoɓe guila nden kala ɓe rewno e juuɗe mumen ardotonoɓe e gollannoɓe jettuɗen ɓe jaruɗen ɓe duwani ɗen ɓe ha yetti mawɓe men ɓeeɗo fuɗɗanɓe en oɗo sifa pellital tawi ko ene yaadi e jamanu no dawretenoni no gollirtenoni ene moƴƴi ene feewi ene timmi ene heewi baraji kono Cheikh Ahmad Tidiane wiɓe sayri zamani kasir kala jamanu garɗo ene jogo ɓiɓɓe muɗum ene jogo yimɓe mum ne jogo yaadu muɗum ndun yaadu so yimɓe ɓe guertima ƴewde yaadude hen ma walluɓe koɓe jahanno ko kala jamanu ma ne jogui ko moƴƴi hen ne jogui sifa muɗum eywa oɗo sifa noon koɓe mbaɗanno ko ɗum tan woni ko watte kono waɗɗa sifa goɗɗo innira pellital kala hitande felliɓɓe ɓe kala ɗo ɓe mbawi wonde e aduna ɓe ngara ɓe keɓa moƴƴere nde ɓen fuɗɗuɓe ngal ɗo pellital fuɗɗuɓe ɗum ɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɓe puɗɗani en ko mawni e saabu mbeɗa wawi mi wiide min personnellement so tawi ɓe puɗɗano ɗum mi arata oɗo saaha kono tawde ɗum ɗo ene woodi ene waɗi juɓɓudi ene feewi kadi ko ceerno ene weeli ceerno ene welti hen saabu aroɓe ko arɓe hebde arɓe dañde juɓɓudi no e fewde ni minen dillini ɓerɗe amen ene wonno emin jinno wadde min kollama lawol no min mbaɗirta hikka o min jii no aduna o ardirta dartude moƴƴere nde ni minen emin kadi ardu min darta moƴƴere waɗi saaha o nde ñalawma o taƴa tan haqqillaji amin kucci ga min koppi biyeji amin min mbayni julɓe ɓe min gari lomtade dendagal wonirɓe toon ardude anniyaji mumen arde tampande ceerno ligganade ɗum e wormade e guese he ɓe hebde welede Allah wonde ɗon ko ummini min e alhamdulillah komin gummi ko min gardumi e wonmo gardumi ko Horndol Denajo ko toon jibinano meeɗa yiide Sénégal meeɗa yaɓɓude ga meeɗa yaltude hay Abidjan bon o ari kanko no o dawi ɗo dawi limti hanki noon o fayi Horndolde e wonɓe gonduno ɗen toon ko Kédougou naɓe ɓenne kadi ne caggal muɗum en gartino ha Kédougou ɓe tini kadi en gari ha ɗo ko ɗum addi en ɓe gari ɗo kamɓene ɓe tawti en ɓen ko hande e subaka he kamɓe ɓe dawti enen eɗen keddi ɗo dartude welede Allah wonde ɗo nde e dartude moƴƴere Allah wonde ɗo nde nde wonno ɗum ɗo waɗira ko julɓe mbaɗana walla bo mbiya ko aduna o waɗana so wiyama aduna o foof tan naati julɗe e keefe en kalani haala goɗɗum ko gaare dañe ɗum ɗo ko jaam aduna o ɗum ɗo ko kisal aduna o neɗɗo ko ɓuuri famɗude ko dañeteɗo ko an ko haajuma mo jiɗɗa o ko humto haajuma mo tinta ko liggorɗa ɗo a tinide ɗum ɗo ko haajam wonno haaju o humtima fewi ɗum ɓuuri famɗude ko dañeteɗo saabu ko ceerno ko jogui ko anniyaji keeriɗi to Allah ene jaɓiɗi to makko ko ɗin gonɗo ceerno wona ko ɗum ɗo wurnani ceerno ala ɗum ɗo diwi e 150 hectares wona ceerno ɗum ɗo ko jiyaɓe Allah jeeyi ko gaare en dañon wona ñamoɓe ɓe kadi wona ɓen mbaɗana wona ñamoɓe ay kala jaltanɗo Allah ene ara ene warñi ko on waɗana warñande kadi wor sikku ko an goto waɗana ala ɗum waɗira ko ha ñalawma darde kala ko yaltu e ma ha ñalawma darde ɗum woni ko waɗi ɗum ɗum waɗi hay ceerno Mouhamadoul Mansour radiyallahu taala an ɗum ko goto e runtuɓe ceerno Seydil Hadji Massa ɓiɓɓe ceerno Seydi Hadji Massa ceerno Ahmadou Baro to ganduɗen gurno wanoni
gorko yimɓe ngaranno tan juuro nokku o jaha kono caggal muɗum o wi kanko o wi ko heɓi yamirore yo o waɗ ngesa kala garɗo warñoya e ngesa he heɓa ko wontoon ko nde wonno ko heɓi ko omo andi ko ɗum rokki ɗum Cheikh Abdoul Mansour wona kanko tan ceerno men Cheikh Ahmed Tidiane Thierno mo kalten ɗo o ko dawannoɗo o ñande fof subaka e kikiɗe ñande fof ko dawannoɗo subaka law so dawino o artatano so wona jamma wala no haaju ko liggantonoɗo ceerno ko almudo o anda ko woni hewɓe gandano ko ɓi ceerno hay kanko mo yijiranno ko ɓi ceerno ko ɗum woni ko rokkimo ko liggade dendagal ɓesguji seeren ɓe kamɓe fof koɓe liggotonoɓe koɓe warñanno so tawi noon ceerno ma wi ɗo waɗi ɓiyum so wi o waɗima ɗon ya liggo ɗon o funtanima ceerno Ahmed Tidiane Thierno ko Allah rokkimo ko jiiɗen ko dañi ko gueɗe ɗiɗi ɗe mbawɗen haalde gueɗel gotel ngel ko o liggani ceerno Seydou Hadji Massaïd kadi ko e guesse koɗo tampere to o wonanno doɓude musde fo toon o wonanno o liggotono o warñanno o dadorono hay goto andano ko ɓi ceerno ceerno Ahmed Tidiane Thierno yimɓe anda ko ɓi ceerno ko sakket duuɓi sappo sakket ceerno Seydou Hadji Massaïd anda ko ɓi ceerno ɓi ceerno Seydou Hadji Massaïd kono hay arannoɓe ganda ladde tan o wonno guesse tan o wonno ko wona ɗum koko dewal makko ya ñalawma o gila subaka ha nangue mum ka liggotoɗo guesse gonta ɗo ɓuuri musde foof hetto toon kadi ne to ɓuuri feñde to feñata andete to woto hetton ceerno ko ɗum kadi ɗum waɗi hay liggantoɓe ceerno so ene kaale toujours o hewani haalede hen kono kala ko wiyete ene feeñi ɗo ene ande guite ene pawo toon hay ɗon o hewani hedden to andano ko to ɓuranno musde to kanko tan o hetti o ligganto ceerno so nangue muti o ari o arti juulama futuro juulama e gueeƴo ha fajiri feere kadi ko e dewal Allah koye kurus o woni so ɗeɗo gueɗe ɗiɗi o newa so tawi noon on ceerno nehiɗo ɗen ganji ko ceerno heeɓi ko aduna o Allah rokkimo fof Allah koko welama welede Allah woni fof Allah so jaaɓi neɗɗo gasi machallah no wiyeteno ida ahabba Allahu abdan nada Jibril ne sallallahu alaihi wasallam haali hadisul qudsi o wi so tawi Allah yiɗi maccuɗo muɗum o noddata ko Jibril o wi Jibril ar so Jibril ari o wi ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibbahu min de meɗi yiɗi kaari yiɗ Jibril ko nelaɗo Allah haalata de hadisul qudsi fa yuhibbuhu Jibril o ta seyda Jibril ɗon e ɗon yiɗa on ɗon summa yunadi fi sama kanko seydina Jibril o aro ha o daro ɗo asaman ɗo garwanijo ɗo o tima e leydi he fof o ewno ko hadisul ɓurside nanto nene winda e defte o wi ya ahla samai wal ardi inna allaha ahabba fulanan e he moɗon hoɗirɓe e leydi he hoɗɓe asamanuji gandede Allah en yiɗi kaari fa ahibbuhu jiɗemo machallah en jiɗimo weli on becco non jidam Jibrilu wiyata non ko enelal Allah fa ahibbuhu onon yimbe tagore nde wona yimbe tan de ko fof fa ahibbuhu jidam so yidama ha gasi non Allah ene jogi no tagiri aduna o no jogi no yara kono gedel gotel kam ko ɓuri famɗude fof gandirta neɗɗo o ko e ɓen o jeeya sayyidina Allah sallallahu alaihi wasallam o wi ko summa yudau lahu alqabul kanko on ɗo neɗɗo o waɗane jaɓanede kala ko wi yo won wonat kala ko wi yo waɗe waɗe hay so hucciri e gaño makko so wi ko nangam tan wartampinore ma ko ɗum wonata mbeɗe namdori on Allah ceerno Ahmed Tidiane Thierno won neɗɗo mi mbiyani dental ngal awɗon nana neɗɗo tan biyo min mi yiɗa miɗa yin ceerno Ahmed Tidiane Thierno wona ala e aduna he ala alhamdulillah rabbil alamin ala e aduna he ala alhamdulillah rabbil alamin fof ene yiɗimo banggue jaɓanede eɗo hande e dow aduna he ɓurɗomo jaɓanede ene woodi ala ɗum waɗi ene tindinma kanko ceerno Ahmed Tidiane Thierno kanko ko e ɓen o jeeya sembelama ne mbiyen kanko woni mawɗo mabɓe sahibul waqti sahibul zamani o peccowo gueɗe ɗe o peccowo ko kanko woni on noon ɗo rewnanoɗo sa andi ko ngol ɗo lawol a farani hedde caggal ceerno Ahmed Tidiane Thierno o mo mbiɗen baɗo ni ko ɗo de o rawno ko seede o dawalnode wona ñantade ha yoɗan heeɓi nder wuuro de wona ñamde welde o ɓattinantinode o meeɗa ɓornade ha yooɗi o jooɗi yes ceerno Sidi Hadji Massaïd fadal abadi ko guese o wonanno ko dewannoɗo Allah jamma ko gollotnoɗo ñalawma wadde en gandi en punta so ewnima en dawen o funtani en neɗɗo ko ɗo heɓiri ɗo
ko ɗo an o wawi wiidemo ya rew keɓa o wawi rewdema nokkuji goɗɗi so en ngari ɗo noon kala ko jiɗɗen en keɓat kankone ko yiɗani en ko kadi en keɓat ɗo woni ɗo jananami so neɗɗo waɗi oɗo waɗi hadi milliard ti ceerno oɗo dawi dawol gotol ga somi namdama holmo cikku dawol gotol de taw ko war goto o remi somi namdama holmo mimo ɓurmi yananade ko keɓo ko ɓurmi yananede ko keɓo mbiyami ko dawol war goto sabu ceerno ko heeɓi ko ɗo heeɗi waɗi enen eɗen belti eɗen jetti Allah enen ko en heɓɓe ɗo ko ara jettuɗa keɓa wona ara jettuɗa duwaneɗa de kadi sa yiɗi woto haala haaju ɗo sa ari ɗo woto haala haaju sa yettima ayi haajuji ɗi a haalani ɗi a cinani ɗi ɗi cuwa jolde e ɓerde ma ɗi ɗin ɓurata yawde huttade enen ko en heɓɓe ɗum waɗi tinnoɗen enen ɓe jiiɗen eɗen ngari ɓe sikki ala mbiɗa andi kadi eɗen tini eɗen ɓeydo arɓe gartini ɓe eɗen tini kay eɗen ɓeydi eɗen tini fuɗɗuɓe ɗum ɓe eɗen gandi kay koɓe dañɓe koɓe ɓeydi wadde ɓeyduɗen tinna ɓeydugol tinnade men tawde ko en arannoɓe ko kirjinen heddiɓe ɓe ɓe garta ay sahaji neɗɗo moƴƴere omo yiɗa kono sahaji komo o walle sahaji bom ɗum ɗo ko moƴƴere bom o aña ɗum hay so mo añi ɗum forsumo eyi hadis sallallahu alaihi wasallam o haali jaako haala ka nan heewade mo haali e hadisul qudsi lawol gotol omo jooɗi omo jodde sahabaɓe omo deƴƴi ne sallallahu alaihi wasallam omo jooɗo o deƴƴi ko juuti o haalani konngol taw omo ndaara leydi omo ndaara lestal omo deƴƴi sahabaɓe fof ne jooɗi kañum ene deeƴa goɗo dillata tan no deeƴirnondi tan o hikkiri jaleɗo o jali ɗo jali ɗo tan sahabaɓe kawa Seydina Oumar wi ya Rasulallah ma lladi adhakaka holko jalnuma haalan min ko jalnuma ko so ene jalni min jala so jalnaki min jalkino mbaɗi a jali hayso jalnaki min jalkino o wi an hake o wi ko Allah holli kam ɗo ɗo jooɗimi ɗo gonnomi ko e darde hasbore ñalawma darde ɗum gonnomi e yebde film muɗum pawananomi miɗe yeeɓa ɗo darde jiiɗo min darde o ko ɗum jeeɓanno o wi o haali hadis goto hadis o kadi dendagal anduɓe ene gadimo o wi ko ajaba rabbuka min qawmin yuqaduna ila al jannati bisalasi o wi hawi kam ko hasbore nde waɗi woni hen hasbaɓe ha gasi ɓen ko jeygol ɓe poti nadde gasi kayitaji mabɓe gasi tampama ko jeygol ɓe payi ɓe tottama ɓe jaɓiri juuɗe nane ko jeygol ɓe payi joni noon ɗo ɓe pokkiri eɓe jaaha ɗo Allah noddiɓe wiɓe gaare onon noon onon ngal ɗo dental ko jeygol ponno ɗon faade kono noon mi yaafima on paye aljanna nden Allah wiɓe en koɓe jaabi ɓe mbi min jahay minen ko jeygol min payi wona ko ɗum ñawɗa umoni ñawore aminen ko jeygol min nata minen ko jeygol min jaari min jiiɗa aljanna Allah wi mi yaafima on paye aljanna ɓe mbi min jaafima aljanna ko jeygol min jiiɗi na sallallahu alaihi wasallam ne yeeɓa ɗum enen da joni noon ɓe pokkiri ɓe payi jeygol aljanna nana jeygol nana noon ne hasbore ko noon wayi ɓe pokkiri ɓe payi jeygol ngol Allah wiɓe woto jeehe jeygol ngol onon jeygol suusa mem tan mi wi minen ko jeygol min jiiɗi e nder koɓe jahata ko Allah ewni malaikaji ɗum o wi paame noon woto ɓe mem jeygol so ɓe memi jeygol ngol ko min e mon woto ɓe mem jeygol ngol de kala nde ɓe memi jeygol ngol kam ngol fof ngol ñifat woto ɓe jettu jeygol ngol de taw malaikaji ɗi en ndiri pali kedi hakkude jeymi mbiɓe ndewe paye aljanna ɓe mbi min jahay wona minen kay onon tottiri min juuɗe amen hayraji amen bindi hen ko jeygol min payi min golle ɗe min golliɗa ko jeygol nawata min jiiɗa aljanna ko jeygol min jiiɗi ɓen mbiɓe pokkiri heɗɗo payi heɗo Allah wi ko aljanna paaɗon ko aljanna paaɗon ko force ɓe mbi min jahay ɓe pelliri ɓe forci kamɓe ko jeygol ɓe payi joni noon ɓen no wonno jiiɗa waɗirde saabu ko yimɓe aljanna ɓe jeeya Allah ene haali e Qur'ana wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara yimɓe aljanna malaikaji ɗi mbatta ɓe ko escorte jahat ene mosanaɓe ene cawdiɓe ene kala konguɗi belɗi ene jaare mabɓe heɓe naata aljanna joni ɓe ko yimɓe aljanna jeeya ɓe cuusi wadde ɓen ko musi joni noon ɓen pokkiri payi e jeygol ɓe tarti ɓen payi ga ko ga poɗɗon faade Allah wiɓe paamon noon no ɓe natiroyta aljanna fof mbaɗi woto pa jeygol mi rokki on ordre yo pa aljanna woto ɓe mem jeygol ngol ɓen pokkiri pellitinaade jeygol ngol tan ɓe pooɗi ceenuji malaikaji ɗi
pooɗi ceenuji ɗi hefere ɓe tongirteno ɗi tongiɓe ha tiiɗi kaɓɓiɓe ha tiiɗi mbiɓe ngare soɗon naatoya aljana ko kalanmi ko noon ko hadisul qudsi ko hadis nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ene windi e defte he ko hadis laɓɗo cara hay wahabiyankoɓe yeddoɓe ɓe gonɗini hadis o mi haalani haala goɗɗo nden malikaji ɗi kaɓɓiɓe ha tiiɗi nangi ceenuji ɗi ene pooɗa ɓe ne ndaso ɓe nawi aljana ɓe goni e jattinade eɓe jattino ɓe mbi ɓe jahani malikaji ɗe pooɗa ɓe no joni noon no ɓe pooɗirteno ni eɓe jattino ni nde ari ha yetti ɗon tan sallallahu alaihi wasallam hecciri jale aljanna no way welde ni oɗon jiya jeygol no way hulɓinade ni oɗon jiya mbiyon ko jeygol paaɗo o haali oɗo hadis ajaba rabbuka min qawmin yuqaduna ila aljannati bisalasi ajaba rabbuka jomma de hawama Allah de ene hawa min qawmin e ɓeɗo yimɓe yuqaduna ila aljannati eɓe pooɗire faade to aljanna bisalasil taw ko ceenuji ɓe kaɓɓa maɓɓe ɓe nawi aljanna eɓe cali ɗum woni moƴƴere fonde ni goto fof ne andi ko moƴƴere enen kay neɗɗo fof ne andi ɗum ɗo ko moƴƴere dawde ɗeɗo gese goto fof ne andi ko dañal ɓolal wonɗo ɓural ɓolal wonɗo kono mo Allah yeɗani o yo ummo nokku goɗɗuɗo ara wirtomo ɗo taw suudu makko woɗɗani ɗo te kanko noon de a ɓuranimo haydara gonɗinde ko ɓural Allah ɓolal wonɗo kala balɗo ɗo e ngoɗo wuro gonɗo ɗo ene andi ko ɓural ɓolal wonɗo fimde makko kay ne selli omo jaɓi ɗum omo wela ɗum kono o ronka yaade goɗɗo immo nokku goɗɗuɗo tacca jolle yawtamo ara ha yettoga golla hen ko cikkuɗa ko waɗi joni noon ayi an neɗɗo tinniɗo dari ha tiiɗi sembi balluɗamo porsuɗamo ñihluɗamo beltinɗamo kala no mbatta ha sahaji nanga e juuɗuma ko powɗamo gadduɗamo haga an ka nanuɗomo aljanna omo sali Allahu akbar ballen waɗi ballen heddiɓe ɓe ko jiiɗen ga e moƴƴere ko beele ɓe keɓa fuɗɗuɓe ɗum ɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere kamɓe de ɓe mbaɗani en ɓe kolli en ndehe dañe kadi eɗen gonɗinno ɗum e nanɗo wonno kono systéme mo ɓe gaddi o en gandano oɗo systéme ko kamɓe peññini ɓe ɓulni ko giɗgol waɗi ɗum enen ne wadde tinnoɗen kollen heddiɓe yoɓe gar kadi kala laabi goɗɗi ɗi ganduɗon so mbaɗama ene ɓeydo softinde yimɓe weltinde men ha garaga mbaɗen laabi ɗi ɓe gar beele moƴƴere wonde ɗe enen nde heɓo kadi nde ɗo moƴƴere e nden ɗo ha ñalawma darga ko gaside nanɗo wona oɗo tan nanɗo tan nde ala ko ha ñalawma darga kala nde garɗa tawa ɗum waɗi garen keɓen ɗum yo Allah yeɗe en ɗum yo Allah rokku en noon kala waɗa ɗo e yeeso seeɗa taw so eɗen gara won hen taw ko ilikoji mumen personnel ma personnel aɗa arani taw ko hélicoptère ba personnel ya rabbal alamin Allah hebbini ɗo taw ilikoji ko wona oroji de taw ko ilikoji taw gaddowo oro kat o kay hono wiyete ko ala ko jogui donc ɓe goy misi hande joni ardoɓe wela ɓe walla dampa hoyno waɓe no yimɓe ni tawa ɓen ko addoɓe kat katuji Seydi Ba Allah waɗani wonande no mbiɗa ni bandiraɓe pamani kanko kaloɗo Ceerno Bocar Kane ko kanko woni halifa toon to Côte d'Ivoire dental Madina Gounass toon ɓe giwi ɓe gari ɓe pellitel kamɓe pour ɓe gandira noon kanko ceerno ɓe toon to Côte d'Ivoire kamɓe pellitel ɓe gari kanko kaloɗo bandiraɓe seeɗa ko haali e Ceerno Alaji Amad Tidiani Ba o eɗen nana ɓe mbiya e on saaha mbo ceerno wannomo e guese he omo jogino moto o so tawi omo dawra ɗum kala ɗo moto o paani ɗon o weddoto ɗum e ladde o yaha nalal ceerno ngal o yara ɗum koye wadde himme e sembe mo ceerno jogino o wadde ko ɗum rokki ceerno fodde ko Allah waɗi ɗum ko no Ceerno Bocar jarama no feewi yewtere nde coga wini mawɓe nden bonduɓe calame seeɗa ɓe ɓenno ceerno an haalanimɓe holo oɗo ay no wini ɗum ɓenno ceerno an ceerno yiɗa oɗo haalanimɓe holo oɗo wadde sago ceerno yiɗo oɗo so ha yetti tan kadi saha yetti omo haale ma il faut gandu taw wona kanko hay kanko oɗo jeehe hoore makko ko Jibril haalani mari ora Allah do Ceerno Amad Tidiani nan Madina Gounass jeehe keɓende oɗo ngari ko Allahu akbar Seydi Ba machallah o meeɗi haalde ɓisso goto kanko oɗo haalani min ɓisso goto o wi wonde ceerno jooɗino ɗon to caali ɗo Ceerno Tidiani wirti ɗo jokkiti ceerno ala jokki tan alhamdulillah ala jokku qissa o tan kal nden o wi ceerno seraji no Seydou ne jooɗi to caali ɗo piliyan ɗo yimɓe ene mawɓe dental ngal ene pirlima Ceerno Tidiani wirti ɗo o laari ceerno est ce que yimɓe mbi ko ceerno ko hollum o yeedat ceerno reftiri ɗon kadi o laari ceerno est ce que yimɓe ceerno mbi ko hollum o wi o
o wi o ñalawma ma ar ma aduna o fof rewe makko Allah waɗanimo ɗum Allah ko Allah waɗanimo ɗum min Mouhamadou Saydou ko Allah waɗani kam ko e nder ko Allah waɗani oɗo ko Allah akbar Allah o wima o wi hen banggue o wi o ala woni sabu kala ko dañi wiyete rokkimo ɗum ko ɓiyam o wiyete ko ɓiyam ɗum o dañiri ɗum te oɗon hayso no ceerno haaliri ceerno Seydi Hadji Moussa o wi hay sonnono o wonno ko ɓiya abdan habashiyan hayso ko ɓiyum o wonno ko woni ko ɗum o wona Allah akbar Allah akbar alhamdulillah o wi mbayrannomi ko e juuɗam o woni ko min ñamminannomo yarnannomo to hadara Allah to kono tokara makko tettimo e juuɗam joni ko kañum hettodiri mi anda Seydi Ba Baharu Seydi Ba o wi o ittimo e juuɗam hande mi anda to muynato mi anda to yarato kono noon ceerno ɗo jaɓata haale ɗum sa wi aɗa wiya noon tan o wiyatma ko a koye mi ala hen ceerno Seydi Hadji Moussa Seydou Kane Allah jaɓata haalede kono noon no suuɗiri hoore makko fof cuuɗogol makko ngol woni peeñugol makko seede ko kalɗa ko cuuɗugol ngol woni peeñugol seede kalɗa ko o yehi no Tiwawon ɗo Mame Abdoul Aziz Dabakh on wimo yo jooɗo dow ceerno ala kam less jotto ɓe poɗodiri on wimo sa jooɗaki dow mi haalna adduno ko wone ma ko ɓe ndewma to ɓe juuta koto nata aljanna heño jooɗi holli tan ko tokki Allah ɗe ɓuri noon hay Seydi Diane Diagne Seydi Diane Dakar rawande le wonno hammeli invitinomo e plateau o haali haala mbaka wondano o wi nde o haalani ceerno wonde hammeli ne invitimo yo ara mataw noon omo haala makko kanko ceerno ceerno ala kaali ceerno so kaali ceerno tan fof nan toon joni Seydi Diane wi nde jooɗi ene haala ceerno e nder ko haalata ceerno ko fof o wawa yaade sowona o arta mo memata noon jarama no fewi ceerno waɗa duwaw tan mawɓe Banjul taw kadi kañum woni mo Allah waɗi ɗo hen almami kono ceerno Mahmoudou Thioye ko neɗɗo ɓooyɗo arde pellital dariɗo kadi dartinde en kamɓe puɗɗinoɗo e yewtere nde kono noon kadi oɗo ko musidɗo meɗen Ndiaye yettere woni ko toon to Kaolack kañumen koye mawɓe dariɓe e tatal Kaolack ɗum noon en beltanima no fewi yewtere nde alɗi no fewi en jii ko norsi ko o sahani dawol ngol ƴeewi eɗen mbawno dara ɗo hen ha janggo eɗen sono han ceerno Bocara waɗan en duwaw Allah jarama o jarama min beltima kadi o famminiɗo yimɓe ko heewi hokkiɗo darso timmuɗo kala nanɗo faami ɗum jaɓi ɗum ma naftoro inchallah yo Allah rokku en nande e wadde kadi min daqui ɗon ko ɓeydo wasiya tan pellital ngal ceerno men goto mo koolaɗo meɗen nde men mbayni ɓen gara pellital o wi o wi adinoɓe ligganade ceerno Seydou Taala anhu e pellital ngal ɓe guittani yimɓe felore nde yimɓe pelanno en caggal nden yimɓe fof ko duuɓi ne jawti wiyeteno onon almuɓe Gounass naɓe on ligganta ko ceerno o wi nden noon en guittani dental ngal nden felore ɗum noon tawde en nani deke en guittani dental ngal nden felore holko faɗɗen tinnare tan no waɗi tinnare tan hay so annaka haadiro bismillah فاتحة وصلاة الفاتحة jaafoɗen noon juuɗe ɗe jaafoɗen noon jaafoɗen de barkinoro han acca barkinoro ko gese gonɗen machallah bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Nangue TV en beltima no fewi machallah dawgol ƴeeŋi oɗo ñalawma talata nogas ɗiɗi lewru août taw ñogas tati en jii drapeau Gambie drapeau Mali drapeau Sénégal drapeau mo ganduɗa ko Mauritanie kañum fof en jiiɗi ɗo firti ko yimɓe fof gaari machallah kam fof ɓe gaari dawol ngol inchallahu mawla en beltinima julɓe en beltinima bandiraɓe kala e kuuɓal en jarniɓe no fewi no fewi no bandiraɓe mbaɗen j'aime mbaɗen abonné chaine YouTube Nangue TV kadi kala kadi poɗɗen addude ballal moɗon noddon e numéro mo ko WhatsApp 78 119 00 65 bandiraɓe sehlaɓe jogui miijo mum
anne mum ɓeyda ɗum fof bisimilla muɗum waddude Allah jarama on jarama